Kuuɗe Lilaaɓe suura 10 aya 44 yaaki 48. Yimɓe na Yahudanko'en keɓi Ruuhu Allah. Biiturus e nder metankiɓe, sey Ruuhu Allah jippi dow nanooɓe mo fuu. Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu garduɓe Biiturus kayɗini nde ɓe ngi no Allah hokkiri yimɓe na Yahudanko'en Ruuhu muɗum, ngam ɓe nani yimɓe ɓen e metira ɗemɗe ɗe ɓe anda e ɓe getta Allah. Sey Biiturus wi'i, yimɓe ɓe keɓi Ruuhu Allah no keɓirɗen ɗum, ɗume haɗata ɓe ngaɗane baptisma? Ngam non o waɗi ɓe ngaɗane baptisma nder inde Yeesu Almasiihu. Gaɗa majum ɓe torimo o jooɗo to maɓɓe balɗe seɗɗa. Nder ayaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani Biiturus e nder metanki Korneliyus e yimɓe kawrutuɓe nder wuro muɗum fuu, sey Allah Joomiraawo jippinoyi Ruuhu muɗum nder fuu nanoɓe ko Biiturus wi'ata. Ɗum e tabbitinana en ɓe njaɓi fuu ko Biiturus wi'iɓe dow Annabi Iisaa. Nde ɓe nani ko Biiturus wi'i dow ko Allah e annabo'en muɗum mbi'i dow Annabi Iisaa, wiiki fuu kooliiɗo Annabi Iisaa heɓa yaafaneeki hakkeeji muɗum. Se ko wala, nde ɓe nani ɗum, ɗon e ɗon ɓe kooli Annabi Iisaa nder ɓerɗe maɓɓe, o warti kisnooɓe diga hakkeeji maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Allah Joomiraawo bo jaɓi ɓe, yaafaniiɓe hakkeeji maɓɓe. Ngam non o liloyi Ruuhu maako nder ɓerɗe maɓɓe, ngam tabbitinki o jaɓiiɓe. Aya 45 yaaki 49. Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu garduɓe Biiturus kayɗini nde ɓe ngi no Allah hokkiri yimɓe na Yahudanko'en Ruuhu muɗum, ngam ɓe nani yimɓe ɓen e metira ɗemɗe ɗe ɓe anda e ɓe getta Allah. Sey Biiturus wi'i, yimɓe ɓe keɓi Ruuhu Allah no keɓirɗen ɗum, ɗume haɗata ɓe ngaɗane baptisma? En nani Yahudanko'en kooliiɓe Annabi Iisaa gardoyɓe Biiturus daga gariiri Joofa, nde ɓe ngi no Allah hokkiri yimɓe na Yahudanko'en Ruuhu muɗum, sey fii ɗum hayɗini ɓe, e ɓe mbi'a, ndaare fii kayɗini ɗum, haa e yimɓe na Yahudanko'en ma Allah hokkiiɓe Ruuhu muɗum. Ngam Yahudanko'en e kammino kamɓe tan Allah yiɗi, e ɓe ngi'a nattuki wuro Allah ko bo aljanna ngam kamɓe tan. Amma Allah Joomiraawo e tabbitinana ɓe ɗo'o, naa non, nattuki wuro maako ko bo aljanna ngam koo moye neɗɗo fuu nder duuniyaaru ndu kooliiɗo Annabi Iisaa. Aya 42 yaaki 43. O waɗi ɓe ngaɗane baptisma nder inde Yeesu Almasiihu. Gaɗa maajum ɓe torimo o jooɗo to maɓɓe balɗe seɗɗa. En nani sey Biiturus wi'i, nde yimɓe na Yahudanko'en ɓe'e koolake Annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakkeeji maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde darngal, non no kooloriiɗen mo. Kamɓe ma ɓe keɓi Ruuhu Allah non no enen ma Yahudanko'en keɓirɗen ɗum. Ɗume haɗata ɓe ngaɗane baptisma kamɓe ma? Ngam ɗo'o Allah Joomiraawo e holla en walaa feerotirol hakkunde meɗen e maɓɓe. Sey Biiturus waɗi kamɓe ma ɓe ngaɗane baptisma nder inde Yeesu Almasiihu. Sey ɓe ngaɗana baptisma, alaama tabbitinayi ɗum ɓe koolake Annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakkeeji maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Se ko wala, yimɓe ɓen nani belɗum e seyo nder ɓerɗe maɓɓe naa seɗɗa. En nani sey ɓe tori Biiturus jooɗodo e maɓɓe balɗe seɗɗa, o waɗa ka ekkitinki ɓe wolde Allah, ngam ɓe paama laawol Allah boɗɗum. Non Korneliyus e iyaalu muɗum e higoraaɓe muɗum fuu koolori Annabi Iisaa, ɓe keɓi yaafuye hakkeeji maɓɓe e kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, ɓe keɓi bo nattuki wuro Allah waato aljanna. Bandiraaɓe am, ko habaru Korneliyus ɗum nanɗen ɗo'o ekkitinta en dow Allah? Ɗon ma ko habaru Korneliyus ɗum nanɗen ɗo'o ekkitinta en dow enen ɓiɓɓe Aadama? Arande, nder habaru Korneliyus ɗum nanɗen ɗo'o, en paami Allah Joomiraawo o aadiliijo, Allah Joomiraawo o joomu yidde e moƴƴere. Ɗon ma en paami Allah Joomiraawo nder yidde muɗum o hollata feerotirol
bo nonno enen ɓiɓɓe Aadama ngaɗeten. Ammaa Allah Joomiraawo e yiɗi koo moye nder duuniyaaru ndu'u. Ngam en nani Allah Joomiraawo e yiɗi yimɓe duuniyaaru fuu o hollataa feerootirol ko o suɓataa nder yidde maako. Yahudanko'en e kammotono kamɓe tan Allah yiɗi. Ngam non kamɓe tan nattata wuro Allah ko bo aljanna. Ammaa Allah e tabbitinana en ɗo'o e mo yiɗi koo moye nder duuniyaaru ndu'u. Allah waɗi aljanna ngam koo lenyol nder duuniyaaru ndu'u. Waato e mo yiɗi koo moye nder duuniyaaru ndu'u natta wuro maako ko bo aljanna. Kanjum waɗi o liloyi Yeesu Almasiihu, waato Annabi Iisaa, o maayi dow gaafangal ngam fuu kooliiɗomo heɓa yaafuye hakke muɗum e kisndam diga kiita maako garayka nyalde darngal. Ɗiɗaɓum, nder habaru Korneliyus ɗum nanɗen ɗo'o, en paami ko bo Allah Joomiraawo ekkitini en aadilaaku ɓii Aadama hisnata ɗum daga hakke muɗum e halkere nder kiita Allah nder hiite jahannama. Ngam en nani ɗo'o Korneliyus fuu e aadilaaku muɗum, Korneliyus fuu e kuuɗe muɗum boɗɗe. Allah Joomiraawo tabbitinanimo ɗo'o, non waɗata o heɓa yaafuye hakkeeji maako, non waɗata o heɓa kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, non waɗata o heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna, sey to o hoolake Annabi Iisaa mo Allah liloyi maayi dow gaafangal ngam yaafanaaki ɓii Aadama fuu hakke. Ngam non Allah Joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan ɓii Aadama heɓata yaafuye hakke, ɓii Aadama heɓata kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, ɓii Aadama heɓata nattuki wuro Allah ko bo aljanna, naa e laawol kuuɗe meɗen boɗɗe ko aadilaaku meɗen. Ngam ɗume aadilaaku ɓii Aadama e kuuɗe muɗum boɗɗe hisnata ɗum diga kiita Allah garayka nyalde darngal? Ngam ɗume aadilaaku ɓii Aadama ko kuuɗe muɗum boɗɗe yarata ɗum wuro Allah ko bo aljanna? Bandiraaɓe am, raa ko Allah wi'i dow aadilaaku ɓii Aadama e kuuɗe muɗum boɗɗe. To en jangi nder deftere Annabi Icaya ko Annabi Shu'aybu suura 54 aya 9, Allah Joomiraawo wi'i, ngam hakkeeji meɗen kuuɗe meɗen boɗɗe ngarti bo limsere tunnunde nefniinde yeeso Allah. Ngam hakkeeji meɗen kuuɗe meɗen boɗɗe ngarti bo haako jooruko ko hendu hoccata. Ɗo Allah Joomiraawo e wanginana en no hakke wartiri ɓii Aadama yeeso muɗum, waato ngam hakkeeji meɗen enen ɓiɓɓe Aadama haa aadilaaku meɗen e kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe kammotoɗen hisnay en diga kiita Allah, ɗe mantitirtoɗen wiiki en keɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna, en garti bo limsere tunnunde nefniinde yeeso Allah. Walaa ko nde maagata kadi sey faɗɗeeki ko hubineeki, waato walaa ko horani en sey halkere nder kiita Allah. Ngam non bandiraawo am, to a nyuma wiiki nyalde darngal ɗum foonday kuuɗe maaɗa boɗɗe ɗe aadilaaku, to ɗe ɓuri kuuɗe maaɗa kalluɗe ɗe hakke teddoral, a nattay wuro Allah ko bo aljanna. Ammaa to kuuɗe maaɗa kalluɗe ɗe hakke ɓuri kuuɗe maaɗa boɗɗe ɗe aadilaaku teddoral, a nattay wuro hiite ko jahannama. Bandiraawo am, sey paama ɗo'o wiiki ko nyalde darngal ma Allah Joomiraawo e holla en no mbaaɗen yeeso muɗum, waato Allah yaadake foondi kuuɗe meɗen ɗe hakke e kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe aadilaaku, o bo wanginani en no mbaaɗen yeeso maako, waato kuuɗe meɗen kalluɗe ɗe hakke ɓuri kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe aadilaaku teddoral. Ngam ɗo en nani kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe aadilaaku ɗe mantitirtoɗen wiiki to ɗe ɓuri kuuɗe meɗen kalluɗe ɗe hakke teddoral, en keɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Kanje ɗen ngarti fii nefniiɗum yeeso Allah, kanje ɗen ngarti bo limsere tunnunde nefniinde yeeso Allah, kanje ɗen bo ngarti bo haako jooruko ko hendu hoccata. Ɗum e holla en e njayri walaa ko horani en sey halkere nder hiite jahannama.
Ngam non bandiraawo am, to a mantitoro wiiki aadilaaku maaɗa e kuuɗe maaɗa boɗɗe hisnete daga kiita Allah garayka nyalde darngal, sey paama wiiki Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o naa non. Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o aadilaaku meɗen ɓii aadama e kuuɗe meɗen boɗɗe hisnata en diga hakke meɗen e kiita Allah garayka nyalde darngal. To, bandiraaɓe am, nde Allah holli en ɗo'o ngam hakkeji meɗen haa kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe aadilaaku ngarti bo limsere tunnunde, to ɗume lootata ɓii aadama laaɓina ɗum diga hakkeji muɗum wartira ɗum laaɓuɗo ko seniiɗo yeeso Allah? Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o ko lootata ɓii aadama diga hakkeji muɗum har warta laaɓɗo ko seniiɗo e aadiliijo yeeso Allah woni ƴiiƴam Yeesu Almasiihu, ɗam o rufi dow gaafangal ngam yaafanaaki ɓii aadama hakkeji muɗum, amma naa kuuɗe meɗen boɗɗe ko aadilaaku meɗen. Ngam non fuu kooliiɗo annabi Iisaa maayuɗo dow gaafangal rufi ƴiiƴam muɗum ngam yaafanaaki ɗum hakke, se ko wala heɓay yaafuye hakke wartay aadiliijo laɓɗo yeeso Allah barka annabi Iisaa. A faami ɗum bandiraawo am? Allah yiɗaa ɓii aadama halka nder hakkeji muɗum. Ngam non Allah joomiraawo nder yidde muɗum e moƴƴere muɗum waɗani en laawol no kisreten diga hakkeji meɗen e kiita maako garayka nyalde darngal. Laawol ngol bo woni Yeesu Almasiihu, waato annabi Iisaa mo o liloy maayi dow gaafangal ngam hisnuki ɓii aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalde darngal. En nani nde Korneliyus en nani ko annabo en Allah mbi'i dow annabi Iisaa wiiki fuu kooliiɗo mo heɓay yaafaneeki hakkeji muɗum, ɓe mbonnaayi carel ɗon e ɗon ɓe koolii annabi Iisaa ɓe keɓi yaafuye hakkeji maɓɓe e kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Bandiraawo am, a jaɓii ko Allah e annabo en muɗum mbi'i dow annabi Iisaa? A hoolake nder ɓernde maaɗa Allah liloyi annabi Iisaa ngam hisnukima diga hakkeji maaɗa e kiita Allah garayka nyalde darngal? A hoolake nder ɓernde maaɗa wiiki annabi Iisaa maayi dow gaafangal ngam hisnukima diga hakke maaɗa? Bandiraawo am, taa hoolake wiiki Allah joomiraawo liloyi annabi Iisaa ngam hisnukima diga hakkeji maaɗa, sey ngaɗa do'aare nde'e mbi'a, yaa Allah joomiraawo, mi yettiima ngam yidde maaɗa e moƴƴere maaɗa to am. Mi faami min mi neɗɗo mo hakke, aadilaaku hoore am bo hisnataayam. Mi yettiima Allah ngam a liloyi Yeesu Almasiihu, o maayi dow gaafangal ngam hisnukiyam diga hakkeji am. Mi hoolake Yeesu Almasiihu mo liloyɗa warti kisnoyam diga hakkeji am e kiita maaɗa garayka nyalde darngal. Allah joomiraawo, emi torooma liloy ruuhu maaɗa nder ɓernde am ngam laamoyam. Mi yettiima Allah ngam a nani do'aare am nder inde Yeesu Almasiihu. Amin. Bandiraawo am, to a waɗi do'aare nde'e e goonga e ɓernde go'o, lalle se ko wala a heɓi yaafuye hakkeji maaɗa e kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal nder hiite jahannama. Jooni a warti ɓiɗɗo aljanna. Allah joomiraawo walluma sembiɗina imaanu maaɗa dow annabi Iisaa. Allah barkiɗinma. Amin.